col babilal ndiyam tadi sode wonki sambe lekki ko nyal en gari yimbe samba on samba suntu on dañi Abdul Bun Abdullahi ñande natumi gelle men wi Abdullahi min bisinima on taw hawaali ono fi wonɓe ɗo janvier puɗɗunoɗen jande nde hitande 2000 hitande guluuje ɗiɗi e 16 ɗon puɗɗunoɗen janngude jande Pulaar joni noon Allah faamima ha hande ñalngu hande ɗum ko alerte ɓe gandanta ko kayen tamduno e ligge ɗe ɓe ɓenin ɗo he rawon e ndirde ɗo han mi oka mi dirta ɗo ha rawon mi wawa on haalande yaade mi yiya ko ni hinde woodi ɓe gandanta mino noddi ɗo ɓen ɗo tawtora e jonde he tawon mo kala wonɗo ni a haala inde mum nde e yettode nde ɓe noddumi ɓe noon ɓe mbi ko mi haalta inde mumen ɗe e jettode ɗe to sababu hoɗum waɗi ha noddumi ɓe min ɗo noon jangguinowo mbitemi ko Subba Seydi ko min woni wonno ni am balitoɓe to sengo jande Pulaar to ko mi walitoni toon ɓe ganda awa min woni noddani en ɗo ko faari e Mouhamadou Sambou Dia Mbaɗo mbo jeeya ko Sare Diata on kadi ko balitoɗo ɗemgal ngal Mouhamadou Sambou Dia ƴees jungo ngo yimɓe ɓe jiyama enen gondi ɗo kadi e bireɗo Dia e Balde on jeeya ko Sare Togo ko balitoɗo ɗemgal ngal ko tinniɗo hen te mboni ɗo kadi enen gondi ɗo kala e Ablaye Balde mbo jeeya ko to Sosul Dembarogel woni ɗo ko mbo balitoɗo ɗemgal ngal ha ko ɗon haaɗi awa si e ndiri ɗo nan ɗum ɗa ko almuɓɓe te tirin mi okira joni konngol ngol Alaji Mamadou ko kañum wonɗon yan wonoyi kaalowo fedde tawital Pulaagu daraniɓe en to Bordeaux pour affaire ɗeɗo ligge no jaari yeeso ko kañum woni jottinano en ɗum Alaji jottinina ko idi ko fof taw ko adi yewtere nde ko adi nden yewtere enen jogii ɗo ceerno men mawɗo men wiyete Oustaz Ousmane Balde Oustaz Ousmane Balde ko mbo hirjinoɓe to ɗemgal Pulaar o woni duuɓi ko fotta 10 e pawdi 20 bonin ardi fedde fulɓe to leyɗe Arab on ɗiɗo tawtora ɗum ko teddungal dental he joni noon on taw ñagoroɗen no mbo waɗan en du'aw on saha komitoɗen yewtere ceerno Ousmane bisimilla alamina en jetti Allah ɗum ɗo ko puɗɗari toujours ana wawa puɗɗari ko hunde jalnide enen ɗo puɗɗi e ley leggel kono ɗum ko yettata Allah sabu nelaɗo o bayatul aqaba koye ley lekki waɗano tawi no yurmini kono hande diine so yi jumaji darnaji e nokkuji diine ko waɗi hande ko a tawande ke ko puɗɗi en ɗo ko barke puɗɗi en ɗo ɗen barke noon enen ñaagi no diine yaari yeeso ha Allah waɗi barke ni ya enen kala no jooɗoɗo lekki ni ya Allah waɗi noon barke
mi andina on dal ko battenin ɗo ko rawon ko hunde moƴƴere nde ganduɗa finum fan sabuna hunde kala ko wuuri ko fittadu waɗi ɗum taki nde wuuri kono so fittandu ala tan wurta awa pular ko ɗemgal ngal woni fittadu si ɗemgal pular maayi tan e pular maayi hoto ɗum noon ngal ɗemgal pour wurtinde ɗum yo gandu ɓiɓɓe worɓe darima hen tinnima kaɓama hen gila to leyɗe ha gartiri ɗon ɗo Allah waɗi ha joni enen kala enen janggal ɗum ɗo e l'école meɗen ɗum ko yettira Allah mawde saabu so pinal waɗi han neɗɗo andat koko hani wadde ko hanani wadde saabu nde mi jano leyɗe mi daari mi jii ndeysan ndekete enen ko ñayaɓe neɗɗo jangine ɗemgal France walla ɗemgal arabe ha tuma wiite wawi ɗin alkule han rutto ha wi e nanigal ɗemgal on tuma fuɗɗa jangude gandal on tawa jomaɓe gandal ngal ɓe ga jeemoyi joni lartata français foto metti jangude joni constitution français par exemple terminal ji ɗi ɗi foti muyde ni ɗum no metti pamirde ni e ɗum neɗɗo jangga ɗum hande wawan tawa maayi tawa hanti jande fof sofima kono français ko jangga cetti tan wona ganda wona on tuma kañ e jangga e wittora tuma ha mbi toon ɗo mbawi jangde tawa kañ wawi gandal wawi leɓu ɗum wawi gandal kam an noon taw ko leɓu ɗum tan mbawɗa yo nandani ɗum waɗi noon tubat ko funtu ɓalejo ha wari ɗum par ce que nde ɓe garno oli ɓe jangguinayi ɗemgal mumen ɓe jangguinanoyi ɗemgal men ngal tawa anani so tawi woni ko laɓɓeteɗi gonno ɓe jangguinanoyi ɗemgal men ngal nden ɓuranno en wawde anani nden ɓuranno en wawde ɗon ɓuranno en yawde wawde tawno hande leydi men ndi yaari yesso ko ɓuri ɓeyde par ce que waɗi ɗum neɗɗo jangga seeɗa tan fuɗɗa wittude gandal kono noon wona noon mbatta an ko a jangga haade mayɗa ɗum ene yurmini awa noon hande en puɗɗi yiitude ɗum ɗo kon tinno en nanguen haatiɗa fittandu leñol ngol ndu ko ngal ɗemgal ngal fimayi a heɓotoɗo hoɗo wiite ɗemgal witake ɗemgal witake leñol awa ɗum noon tinno en ɗo e duwaw wadde pamiren ni ganden no ganden ko jooɗi en ɗo e dow mum ko bila réunion ji batteɗi ɗi piiw ko ngo ɓuuri wadde fayida ɗum ganden ɗi taw enen mbaɗa duwaw enen ɓeef kala neɗɗo waɗa faati a lawol mbaɗen ɗuwa lawol laabi tati batten kala paw mo wawa hanno wiya amin ñaagoɗen Allah ya rabbi Allah ngal men dental ya Allah waɗ ɗum dente kewɗe amin ya Allah waɗa ngal dental moƴƴal jaarowal yeeso nawrowo leydi ndi yeeso ha gonɗo pullo hembo wona pullo fof yiita anda ho ɗum ko ligge moƴƴe mo bismillah Omo, harnor bang. Minanani lebu ɗum hande noon komi solnoma jiiɗa mi solnoma sokota ɗo saabu aduna o artidula goroy haɓano ɗemgal muɗum ngal joni noon komi falama natinda ɗo duɗal ɗo woni duɗal suudu baba keɓano battidirɗa pulaar o e tubankore
nani joni ko ɗum parlement ko oya Sadio ɗum mbinomi ha ɗo ngel meɗen ɓengel mo ngel naati nder ko no mbiɗa e moƴƴi donc miijo moƴƴo de miijo moƴƴo ko noon kay min kam min etti Allah ɓay kala ko mbimami ana mi nanani kala ko kalanmami ana mi jaɓani ɗum noon ko yettere Allah awa moƴƴi sago jamare joni goro gore haɓano ɗengal mum eyyi hande neɗɗo e neɗɗo mi haɓano ɗemgal mum min hanke mi yiyanoyo goto ne windi ɗemgal mum ngal e pulaar to école to kono min mi wawani mi wawani ɓe mettiɗom ha sagom ha min kala mi tawra ko mbiɗa kam tamna pulaar e moƴƴinande ɓiɗɗo ngo kala hetti donc noon joni en mbaɗi noon ha no waɗi ñande kala ɓe matini jara duɗa to wamana ɓe no gadduɗa wawa fuɗɗoyde min tan sagoma ko hande fuɗɗoɗe ɗe tamna ɓiɗɗum hetti worra heppu pulaar o kam a laɓɓinat ɗum si Allah jaɓi aw tanna heppu Assalamu alaikum. aleykum salam hey ñi fetelo ono jiyani gal gombe galle samba be kay ko jangat tan o mawra wadde kayji moddo jangol Tini aku tini, aku menar telo way. to gondo yo mawra nangude kayji moddo gondo yo ono ni buccirade de ko ma on tele na faro jange o jiyani galle samba be no be jangi No, waktu ni ya ekor gua. be jahili be do be joni mi anda ko wadi be ni be nanta hala lede kala do be goni be ni dara tele tan na o tele ko nafa dum en ni o tele na fara on ninde mi boni jange ke won ko nafa don jango Kamu dua sudu baba, kamu kok ekol hot goni? Pular. Ono hajo janga pular. Ono to dong e pular. Pedal gandal. Ono hajo do gondo. Yimbe nyaako no ko na do. Pula jangan. Jangbol ekol pular. Pula. Ko awai tak kebal. Anak nani pula. Ko awai halu di ini pula. Tahu ya wi ngah ko jangga hani hajo pula. Ko pula jugi gandal pe di tinggal sawan ale. Horo ko taharu. Horo. Min jogi tam ya haaju alsuba be haro yaade pula. Min non jogi on ta. Min horo ndiri mathématique science di ayuda yaade pula. Ono ko pula di am ñu ko jagi limmi. Ko pula e winda e science. e jogi Science winda filo pula e winda e science. ya do duda sudu baba ro ayato sakitorde pular Sagi torde. On non. So be anji wala kalde o be pedi tang mo kalde mo anji an. ayira anda ko Ni ma on ko majju. Sama be woni balare. ano yo en deftore ni mbiɗen ɗo ko refto alkule joni si en mbi alkule han ngal alkule hono wiite e pulaar sukay ngal wiite ko a homo waɗata utude inde fuɗɗorde a ndungu Allah inta Abdoulaye addi bismillah yaw bismillah
Hey, kete ga ke. Ono way mi ko jonga tan. Be sama mi be jangara pula mi ne nyaa école be mi ne horo nyaa mi ne janga pula mi ho mi ne hoko pete tame janga go pula. Ko jango. Pade non bade dum da ha mi pare ko mbado ni. No wayo on tuma ta en famon. Ono ngal pula li wire. Lili. Ngal wire ko be. Siembi be hanta ko ngal dem ngal wirim be. Sukay Français wirum ko be. Yon se jaari dem ngal men to en pula hono mbi. Awa ba. Be dum ko ba. Afalan kala mbiya hono. Yo jonno hombo war kam okkude inde fuddorde. Cerno. Sukay baba. Cerno wonde kala ummude de. Bobo. Dungu. Hono mbiɗa ballo binta balde aw kala ngana no wiire cerno ngal wiire ko 2 amo kala kam ko torde 2 dado ono kala dawda yo sikun jonnon kam ber alko e jangude nde on mbawi de famde aw Hobe ngarno do nane ile ba hobe hey hodum bidon tan sukabe hobe kawron to mbi hodum kawruda mi be dembaado landi mi ne horo men jahran mi men jayi edi mi o ko woni duda mi yo jande pula mo yo o mi nanani pula mi nanani pula kono ko beydede gandal mo heew edi dum tan be coyiran non be mbuga ngato fi jangol pula si mbi on no worno ƴattebe worno conkebe worno mbugebe ngereɓe famnude tan hoko ngaranton ni ngaldudal kumpineɓe hoko won ngaldudal suudu baba don si yimɓe e mbi e landama hoko won ngaldudal suudu baba han andi ɗon noon ɓe kumpama ɓe mbawa arde kono worno coode e moyen ko ɓe paamani si tawi ɓe paami han ɓe mbawa arde e ngaldudal ɓe tinno ɓe jangira no mbatton ni onon kalan ɓe ngara ballodiron he ngaldudal gandon hono pular gandon ho pular jogi bindol saban hansi e daari pular han ko demgal ngaldugal ngal tawa e demgal burgal aldude he de dembe ngal pular o pular e jogi ibo jogi alkule capantari e didi o pular jogi alkule capantari e didi he dow se jayro français ko nogas e jeego wadi se ndaari dum han en ganni ho pular ko demgal teddungal demgal jogingal mana si wayi non mbiya non kambe mino solibe gangal dudal suudu baba gannanta ko do pular di jange do di winde ha jommen be fulbe e kala no wayi wonde bawa jangude pular mbawinde pular ganda hoko pular ko woni faandare ngaldudal suudu baba Cerno do Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Yo, Cerno jarama Cerno. Ko dum nammi be lebaga? Cerno Suba Seydi ay ko do wiire Allah bokkanta jadda. Aw ay do jida ko be almudobe do bari ni be do arde be kawda e bibbe oyani be bibbe dembaru be mbibe horo jaran be mbibe men yahdudal suudu baba be mbibe ko wondudal suudu baba be mbibe ngare to dudal to o ngari hono o kumpito ko wondudal suudu baba ganna ton ho pula yinde jogi deftere ko winde deftere sakkiton le deftere kala ko jidda pula kala ko famane pula si ala dum tam bay man ton wa dum ton dum français ni dictionnaire enen pular enen jogi non den ɓurde alɗude ɗe kala defte nde jiiɗa hen jonon ɗo ɗum sukaɓe ɗinla falan ɓeydiranaɓe hen seeɗa oɗo wiire ko Cerno Suba Seydi sikko no gandi go voilà ko jangita hen ɗo woni Cerno meɗen voilà mi ɓeydanamo seeɗa he haala Samba Ka leeɓi ka kettoɗon ko moƴƴi ta on nanirani ɗum ɓerɗe naniron ɗum ha ɓeydon famde si
on teskima ko moƴƴiya on kawri e ɓeeɗa ɓe mbogi on to laawo to mbi'i on yo onon hoɗum jangganoy toon nin pulaar wona ko noon ɓe mbi o awa si on teskima han wona pulaar o woni ko janggen sabu si on ari han fuɗɗiro ministére mbere o kala komin leɓani on he pulaar on nanat ɗum ha laaɓa on pos hinde hoɗum ɗiɗɗirteɗin toon ko bindol ngol janggeten ni bindol pulaar ngol janggeten ni si en daari e nder bindol pulaar he ko alkule capantati he ɗiɗi waɗi français mbo ɓe janggata o ko alkule nogas e jeego waɗi hakkunde pulaar o te français o hoɗum ɓuri heewde alkule ko pulaar o ɓuri heewde alkule awa gaaga ngal duɗal suudu baaba te to école aji français ɗi ɓe janggata ɓe jahat ɓe mbaɗat on hiisa anani mo yi o mathématique enen noon e mbaɗat enen kala ga hiisa e mbaɗat ga taro ɓe mbaɗat toon hiisa e mbaɗat ga hiisa ɓe mbaɗat to taro e mbaɗa ga taro ka en hoɗum woni taro mumen no français wiyata ɗum lecture enen noon ko taro mbiyeten ɗum taro ngo ko bindol pour alkule ɗe mbawen ɗe windude ha ɗe ñiɓa ko ɗum mbiyeten taro ka e hiisa o ɗum ko kala ka en français o mbiyata ɗum ko calcul si en ɓaŋi hiisa han enen gandi enen jogui sifaji hiisa njelu sifaji njelu hiisa jogiɗi sifaji nayyi hombo wawra e sifanade ɗin sifaji nayyi hiisa e moɗo ustugol ɓeydugol sowgol e peccugol e ko ɗin nayyi ɗi joguiɗen ɗo ɗi ko ɗiɓe jogui to duɗe mumen école aji mumen français o enen noon duɗal meɗen ga ko ɗum joguiɗen e ko ɓe liggoryoyo e ko liggorten ga ko piiw ko hunde wotere nde yadata sabu si ɓe gokkama ro kayne français mumen to no ɓe calcul toon nan enen si ɓe gokkama ga no en kiiso han ko liggoroɗen ni go kono en mbawran hoccude ko mbawɗen hisade ko bindol ngol no ɓeyditiɗirde ko ɗum waɗi ha enen kala enen jangga ɗum ɗo si en daariya mi hokka o yeru goto pulaar wiyama wakko si yiyama wakko woro joom memta pulaar wiyama rondo pulaar wiyama tambo juuɗe ɗo pulaar wiyama huufo ko ɗon joni noon français wiyama porté ga hoore ga wiye porté e ɗo kay hono ɓe mbiyata si waɗi ɗo kala hono ɓe mbiyata si ɓe mbaɗi ɗo kala hono ɓe mbiyata e si o daariya pulaar o te français o hoɗum serndi ɗiɗi hoɗum ɓuri aɗɗude to gandanta ko ɓuri haalde kelmendi heewndi pulaar o haali ittidiri ha laaƴ awa français o kay ko inde wootere tan jogui awa tinnoɗen noon janggen ɗemgal pulaar ngel kettoɗen noon ko ɗum yinnomira o faabade oɗo ceernajo mi jottoninɗa mi hettoɓe ha joni awa jarama ha joni min continue ko en heddi seeɗa larnam ɓe janggoɓe pulaar on janggoɓe pulaar ɓe onon keewi temps yimɓe jangga pulaar hettogoyama keewi temps jangguita on ni pulaar on ceerno on ceerno moɗon jarama hono ceerno no ñallaki hono golle jam tan golle e ko an janggi tan pulaar janggi tan bindi pulaar ko bindi pulaar jangguita wona fo e ceerno hoko wono woni nafoore janggugol pulaar Gittenan taw class o ceerno awa nder bawano jooɗo woni jooɗaki ala ɗo taw no hani aynon tan ko kala mbi Allah jooɗo ba jooɗo taw misto ñaami ba hamno miireɗa min ko mi wiire soɓe bani
sobe bande falman biya bacci turki sobe bande habe sobe bande ko pullo sobe bande inde dina holli ko pullo gonga ko pullo ko neɗɗo mo gandanta coɓol alnan ko sobe wi boni soɓol ɗine e behe an hawre be hande be ngara jangugol ga dindi bidaɓe ho dum ben ko pijo anni be ngala haaji min ko no waɗi sabu pular neɗɗo a jibinama ko a pullo a wawi lebde pular ha yimɓe a famodiri e ko français wiɗa société ha mi sikku ko ɗon haaɗi tani ko jangga haajo pular ɓawana a faala perdude tama an horondire jande ma français soɓe bande noon awa mi sikku ko a famani han manki famde faami yinno mi famnama mi sikku ange miragel ma debbe ngel won ha min mira hono boyte kan hawla awa ko noon ɓe ngari ɗo ɓe tawi kamino jangina ɓe ngari ɗo ɓe tawi kamino jangina ɓe coowi ɗo ha ta wattumino ɗo ɓe ɗo inda mbimɓe ko ɗum ɓe cowaran ɓe mbiya kono onon ni ɓe kawko lawato ɓe mbi ɗon ɓe jande pular nde ɗum ko perdugol ta ono mbogal ɓe ngari ɗo ɗum ɓe ɗum ɗi metti ɓe faala on hande andinde ko woni nafaka ngol bindol wona haala ka an nani pular musidɗo kono ya tan wattu jaɓɓodirɗe ɗo ko mbiɗa kam hono quoi pular leɗɗana anglais leɗɗana ko français leɗɗana walla ko hoɗɗum ko hongal ɗemgal woni ɗum addi nafaka ka ko ɗo fuɗɗi gerɗa lebde haalata koye ɗemgal ma ngal tan ala ko pawɗa hen ta waaɓi windude ta ala ko jiiɓi sa wiyama soɓe koɗe a wawi kam minen innemaɗe ye pula hegam winnanam soɓe kadam winnanam soɓe soɓe français hono windirta soɓe soɓe ko ni windi pular kalan ko ni windi ala ko serti woni serti kon calkon kon jiira ga kon ɗum ga piw ko jibgol hakkil neɗɗo woni ko soɓe a waɗi ɗum ni hanni mbaɗa o si a waɗi o goɗɗo han wiine ko alkuran ngal waɗi woni durti mbaɗa ɗo got haɗan mi ara ba mbaɗa hen ɓeydita goɗɗo si fooɗima han ko a waɗat ɗum ɗiɗi wiye ngal durti soɓe ɗo ɗi sertude ba ɗo noon ko ɗengal ma ngal woni an ko ɗengal jananal mbinduɗa inde ma ngal luɓi ngal a woɗani ngal kawla ngal tubakoɓe ngare jangga ga pula linnanama ga inde ma nde koɗɗa ɗum andude ɓe jiiɓima ɓe ɓuurima an a yoloyima ya ko majjude noon ɓuuri yoolade ɗum mawɓe mawɓe fulɓe mbilo ko majjude ɓuuri yoolade par ce que majjuɗo o e wawi yirude ɓe mboɗon jakki inde nde ko muusi nde inde nde ɓen moɗon jakkinde joni joni ko muusi si walanam tan joni mo salto soɓe moɗo windi ɗo si wonamo seeɗa hono woni sifo seeɗa andi ko min ɓeydi rande wata on ɗo wona on jaɓe yawtude ta hokkede ɗiggade hono mbiɗa mbireɗa soɓe balɗe leeri nan ko soɓe balɗe mbiye ɗo on mo windi ɗo mi wiyo ko soɓe nano mbireɗa ɗo koye ɗemgal ma heewi a winda pula larsino ɗo ɗomo windi ɗemgal janal ngal hono ɗo windira ko soɓe ko soɓi noon si an ka jarliyede an ka soɓe an est ce que e jaranima ɗo inde ma nde ɗo e jaranima ɗo o ɗe soɓe e ɗe oɗo soɓe homo ɓurani ta ko e pula he wona e pula he ko innako nanduɗa noppi ma ɗi ɗo ko soɓe to oɗo wiya ko soɓe ɗe noon min ko ga ɓurani siko a ɓattima famde
Arani joni ko jangi. Walla miyama soɓe walla miyama soɓe ana hawrana miyama soɓe jo soɓe hoko soɓe ɓe mbirama kala to école moɗon soɓɓe ɓoyta ɓe mbiyamani jobɓe Wani sobe ni wa. ɓoyta ɓe guineramani jobɓe hawrantaje ɗon Wani ko sobi ni ha sobi bum ta shobi jobe andi. lattino ɗona ba certide sikko a ɓangi ɗo hol o piiga Joni woppani nde min binda min hayran jibinande. wala sa yahiro juɗe tubakoɓe ron a wawi ni windide ɓay ko noon ɓe noddirtama soɓ gaw ɓe ari ga fulfulde ga ɓe mbiyama soɓe laar ɗiɗi setti Mo Ceerno andi hunotere jahilin. ko e on Andi pula wiya e jangi. E kono mi yeru defte ɗe jangammi e français ɗe defte ɗe binda ko e science. So mi yiyani hen pula e winda. Min ko ɗum waɗi min darmi e pulaar ɓaari windaka e defte ɓurɗumɗe gande ni. Waɗi ha darmi mbimi pulaar jarani ko jangi sabu wi ala gandal e nder defte. Ha ɗum tan ndeɗa mawni pulaɗi jogui defte pulaɗi jogui defte wano nde ɗo hoɗum wiya ɗo hoɗum windi ɗo ko laawol demal laawol demal wayina haalgol haala agriculture ndema na ko noon ɓe mbiyata ɗo école agriculture laawol demal to kala ko cohluɗa he banggue ndema ɗinɗo nder ɗo ɗum ɗum bindi sikko a yiɗi windade kala ko jiiɗa ɗo ko pula windade hoɗum wonɗo natal ɗo larnatal ngal ɗo daara hoɗum woni hen nate joni ma a jannga lartan nate ɗum kam hollam hoɗum woni hen ko tubaño woni. Ɗo ko maro waar. hollo mirama debbo homo hol Kono min dem mi wawata ɗum jango pula Ceerno. a wawa Min jii Ceerno, min jii tubaño, min jii maaro, min jii kala menta ko gerte won ɗon. Ñebbe fi min jii ɗum ɗo. tuma kala garɗa ɗo tuma kala garɗon ɗo galduɗal suudu baba on mbawa yiida hono ɗum ni taro mbiya ɗum lecture walla ɗumani mi anda hono ɓe mbiyata ɗum laarɗo ba sikku ɗin ɗo ko natangal hoɗum won ɗo Min kalna nena mi hokki kala e mbawa jangude école pulaar. sikku ko pulaar windi aytinta ɗum ay ɗum an gawa ɗini laaɗo hiisa nde ɗo deftere wiyete deftere hiisa Hoɗum woni hiisa. hiisa manam mbi ɗum ko calcul mathématique Pula hono wi hen hiisa Isa. hiisa wona isa ko hiisa a mbaɗa mbaɗa he mbaɗa he mbaɗa he mbaɗa ɗiɗi ɗiɗi waɗi ɗiɗi an wi hono waɗi ɗiɗi an hono wiite ɗurti on tuma hono janggorta boɗa ɗo hi sa Ɗum woni mathématique e français. woni isa ɗum wiite mathématique wala mbiya calcul ɗinɗo fiiɗum ɗo siko feccugol ɗin ɗo calcula siko ɓeydugol ɗin ɗo waɗa siko ustugol ɗin ɗo waɗa siko sowgol ɗin ɗo waɗa Plus moins division ɗum ɗo. ano andi aw ɗum piiɗin ɗo ɗum piisi a faal ɗum ha ɓurama laaɓande han ngara ɗo ngalduɗal suudu baba ɓe kollama ɗum ɓe bindanama ɗemgal ma ngal an kala ɗo mbawɗa yata a wawi windude ɗemgal ma ngal ɗon mbawata wonde ha ta goɗɗo ari ɗo galle ma ɗo han warama takkude goɗɗo ari an to haala wokka ara tindama an ko a pullo ara han tindama ara han ido tan ara wiyama si mbewa ngari koɗa rawandu hersi ara wiyama soɓe si mbewa ngari koɗa rawandu hersi
ɗoni kam ɗoni e feewi misangal ɗinla ɗoni ɗo mbaɗɗami si mbewa ngani koɗo rawandu heedi si ko si koɗo ari galle maɗa hoɗum andira murgol ɗo ko rawandu ho mbewa nguura mbewa ko seeɗa si goɗɗo ari galle moɗon si wofama ha wiya kaari garama kono wiite ngari rawandu ɓuura andude rawandu ɓuura andude ɗon si yeehi ha wonti ko beɗɗi gararani hoɓɓe ɓe he galleji hen da waɗɗi hoko jogui nafata ba laata ɗo si weeti han si Allah jaɓi janggo bimi gara ɓe galduɗa suudu baba jangguinama ɗemgal ma ngal windorta ha mbawa andude ko ɗemgal ma ngal ko ɗemgal nafgal ɗemgal galɗugal ɗemgal mawgal e o aduna ngal tawa e ɗemɗe gandanta ɓuuraɗe mawnede e o aduna on jarama janggo bimi ceerno mi nani ko kalɗa ko ngal alani nim siko haɗimi janggude pular mi andi neɗɗo ko ɗemgal mum tan limse ngala noon ko anda neɗɗo ko ɗemgal mum tan kala mo janggaɓe ɗemgal mum ga a yoolima sabuna neɗɗo hande aduna o ɗo tolniɗo neɗɗo yo neɗɗo fota haɓane ɗemgal muɗum saabu ɗemgal woni wonki leñol oɗo bawa meɗen wiyo noon e ɗemgal men pular boyo ko ɗemgal woni wonki leñol singal windaka jangge tan ngal yawan mayde ɗum noon ngal Allah min nimsi ko haɗimi janggude pular awa mi noddi rendo cukaɓe kala mbawowo janggude no ar tawe e duɗal suudu baba jangga pular yonani tan wiide komi pullo he ɗemgal si a windani ngal tan a yolto he gongal nde joltoɗa a famata mbiyata ko pinal tawa pinal wona famɗinde leñol mum e dental ko oɗo men baba gando haali ɗum e jimmol mum ɗemgal men pular awa mi noddi kala ɓiɗɗo pullo komi wona pullo no ara jangga pular mo jangga pular ha yimɓeɓe ganda yo wona ɗen ɗum nde tan woni ko jangge saabu pular kal fota janggede ha naɓiren leñol meɗen ngol yeeso janggen pular ha ɗemgal meɗen ngal alɗa saabu si ɗemgal alɗani tan leñol alɗata so leñol alɗani tan yimɓeɓe ko puynere ha majja wona yiyetake awa enen min ñaagui enen fewtukaɓe bakkilo ɗen janggen pular saabu aduna ɗo ala ko janggoy hen ko ɓurten famde pular awa tinnoɗen e nder pular e ngala ko ɓuuri pular saabu koyen fulɓe e dow ɗum ko soɓe maɓe haalde ko fala leydi seeɗa e dow jimeɗe baba am windi ɗe woni Alaji Mamadou Gueɗe Leñol mo yo duɗal suudu baba nafoore ngal ɗo duɗal mo yo ngare jangiren yidde famde pular fof sukaɓe hemoɓe torama kono ngara lamdade ɗi windanno rena pular kala jande he bindino famna pular jangiren o pular bindi men ko dewal baba Adama ba jeyɗo hu ko he ngal heɓorta donal mano dewgal kesal te ko gandal ɗo ñibde e jawdi halal bone basal he mun heɓata hen damal ngal gandal woni doygal suudu ɓural kono majjere sakat suudu keɓal ɓiɓɓe mo dadima he jande pinal ɗum no walla gonal te haɗata demal ma to beeli he biide men ñallira ngal hiiro jemma ko jande he ngal lewlewal jiitiden jangguiden ceerlugol caloɗen kawru gongol jogul jammalede he men liggoren ɗemɗe men bindi men ɗi mbaɗen kala gande he golle nafoore daɗen baba ammi jaɓi nene ammi nani biɗe mon ko nafoore amen men fini ngal duɗal suudu baba no holliri ni koddigal musidal enɗan men jiɗi fuladu futatore he ñoroji ɗi kawri jande he golle ɓe pandori Afrique hirnayi ga fulɓe koɗi maɓe fulɓe mbiyo ko ɗemgal woni wonti leñol si ngal windaka ha jangge tan ngal yawa mayde kala jeebiɗo pinal leñol mum on wuura abbade yitani on jarama ñaagui yafude saabu tawi hunde o yii maggo ngo yo ɓay ko hendiɗi han ko heccanki men puɗɗi lawlinde seeɗa saabu heccanki men puɗɗi wadde réunion men kalnanoma hokono hande ni wontani haaju kono ko wonɗo ko fi ko candidat ji bac woɓɓe ko befe woɓɓe tawa min keɓani wattuji ko ɗo waɗi ha min mbiwo kam ko ɓaari ko hande woni hunde nde mamin mbaɗa feere kam min kollira hunde haysi woni kam yuɓɓaki han hinde yimɓeɓe ganda ho minen jiɗi janggude pular o minen jiɗi janggude pular o te minen paalaɓe ɓeydana minen hen ha min mbawa janggude pular o ko hendi saabu neɗɗo ko ɗemgal mum tan wawata janggude ha daɗɗo e ñande jarama ɗo hande ɓe jiiɗa mbaɗigel magoyel ɗo ɓe kaali ɗo ko he ɗemgal pular he e sengo pular ɓe kalani en ɗo cenɗe ɗe piwno potini awa enen ɓen
no en tesko ganden no en darano pular o dadanoɗen pular o ganden ko enen goni wonno ni han haɓantoɓe pular o cende ɗe piwno potini ɗum jimmi en toon teskide nde gandon ho ko janggoɓe ɗo duɗal suuɗu baba 6 kilo kolda ko ɓen mbaɗi guel magoyel ɗo ɗum jinnomi toon yettinande dentanga wassalam gamin e ɓiɓɓe fula dungareli goɗen gamin ayde kawral addani en basa mayo elenki addani en caɗele gareli goɗen gamin e ɓiɓɓe fula dungareli goɗen gamin way bacci samba am gareli goɗen gamin biri kumbaya forom gareli goɗen gamin way ino balle am gareli goɗen gamin mine awa awi ɗuki gareli goɗen gamin biri kumbaya forom gareli goɗen gamin biri kumbaya forom gareli goɗen gamin way hiseku amin yo gareli goɗen gamin mine lilli amin yo gareli goɗen gamin way binta jawo am gareli goɗen gamin way asu amin yo gareli goɗen gamin e wayde kawural adani en basal e mayo elenki adani en caɗele gandon ko woni nde ɗo jonde hande ɗo ko o Saydou Seydi wiyeteɓe Tidiane Mballo en Souleymane Diamanka Aliou Mballo en fedde mawɓe jooɗiɓe to France ɓe liggima ha ɓe mbaɗi à la traite kono ko ɓenin tawa e doyɗe liggantoɓe pular ko ɓe mbaɗi toon ko ɗi mawni ha jo ɓe mbaɗi à la traite kono ɓe mbiyo e dow jobdiji mumen ko famɗi toon ko fop ko ma ɓe liggano pular hono ɓe mbatta ɓe guitta e kalisal mumen ɓe ɓe joɓa sukaɓe woɓɓe jangguina ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe ɓe gona fulɓe fop almuhimmuno ɗemgal ngal jangge ɗum woni fandare mumen ɗum noon enen jettaɓe no feewi eɗen jaraɓe no en gandu ho ko ɗo waɗi duuɗe ɗiɗi duuɗe tati Sinthiane Souleymane Boki ɗo gandir ton ko ɓe mbatta ko ɓenin gonɗini ɗum ɓe waɗɓe ɗe duuɗe ɗi joɓana ɗum kalis ɗe piiw hay goto waɗani ɗum to saare to jibinato ko nokkuji goɗɗi mari ɗum tindini koyen koɓe fonno yimɓe ɓe ɓe jiiɗi kono ɗemgal ngal jangge ɗum noon enen jogani ɓe jettor no feewi nde ɗo yolde min ceerno Aliou Boki minen keedani ɗumen ga hakkude mumen e duuɗe jangguereɗen ɗum noon enen beltaniɓe enen ñaagui yo Allah ɓeydi ɗum ɗo yaara yeeso enen jiiɗi ɗum ɗo tawa ɗi foti yajje e leydi he fof jangguinoɓe ɓe e jangguinteɓe ɓe e minen wonɓe hakkude mumen ɓe wotono goto o ɗamino ho wonko heɓtani hen wonko heɓtani hen saabu ko ɗemgal ngal jangguete hen si ɗemgal ngal janggama an a heeɓi yimɓe minen jogui hen darde nde ganduɗa min pellirani hoko min keɓtani hen ko hoko ɗemgal pular heɓtani hen woni komin darani kala liggotoɗo ko noon foti hen natirde si aɗa liggano galle aɗa liggano leydi wurno a laat hoko keɓanmini liggantoɗa ko hoko ɗaldamini leñol am ngol caggal mi maayi ɗum noon ko ɗum woni koɓe dari enine ko hen jiɗɗen jokkude minen jara on noon onon rewɓe ɓe ganduɗa e ɗi boppi liggeji mumen ɗi gari ɗi tawa e janggugol pular he minen beltani on no feewi on jarama ni wonno ni han Allah jimbo gandanta ko kañ halfinaɗo pour affaire jande pular nde duɗal suudu baba ngal kañ woni kalfinaɗo ɗum ɗo o e nani ko mbo haali ko joni en duttat ha han wonno ni han lamdal ngal e dow ɓe gandanta walitoɓe jande pular nde bindol ngol ko wayno Mouhamadou Sambou Dia Mballo e Dia e Mballo e Ablaye Balde ɓe e dutta lamdal ngal he mumen ka en hono jiiri jande pular nde e hono ɓe darinori im e hono ɓe fellitiri pour affaire ɗemgal meɗen pular ngal on gokirama joni onon kala haalata jarawa minen men beltima min koɓe sefete keɗodire seeɗa mi sikku ko min ɓuuri weltade saabu ɗo ngal gollal ngal Mamadou Guiɗo leñole ha ɓeɓe France ji kongo
yimɓe meɗen jooɗiɓe toon ha ɗini nanggani en banggal ngal ɗemgal minen woodi ko min kaɓa ɗo tawa ɓe garani taw ɗo ɗemgal ngal ha hande noon min ko nden haare gommi taw min oɗo kambane ko haali ɗo to banggue affaire hoɗum pular ɗumanti mi hiññino ha mbimi o okkam mi jaabomo moymi fat min hay français mi ɓe piiɗi gandi ɓe subaɓe min baddi min jaadi min gondi e pular he kono si to bindol français wiyama mi okka ɓe kay jam mi yara ga si ari to pular to tan on tan mi fiida si wiyama reño pular ko min ɓurta yeddu tawa ko ay mbaɗanni min ɓurtama yeddu ha mi faama ɓenin ɓe gandi so mi wawa on ɗo haalande nafaka pular ga ha nangue muta ɗo jaren ɗo jaren ɗon ndiyam hakke min ɗo ɗum woni min ɗo mi janggani français fuɗɗiro calcul to mi wawa on ɗo faccirande calcul pular ha futuro yona en ɗo ta e mbaɗani arkude pour hiisa saabu ɗi woodi to bindol ɗo ɗum mbaɗɗo ɗo français yoye ɗo wulure 5000 francs hono an maylita ɗum ha ganda ko wulure ɗum tan wonko pular tan mbawɗa ɗum wadde min mi wawanno jangguinde rewɓe ha ɓe faami ɗum ɓe mbiyo pour gara tan an debbo jara bindaneɗa ordonnance ha ko français wiyata 5000 francs mbiya ye siko jangguɗo pular yiɗon a wiya mi windanama guluje joyi si ano faala ɗum ha woodi no mbatta tan paama ɗon tan ta ɓattoyaki goɗɗo paama ko hoɗum yaari ko wulure woni e pular awa nila ya Allah wat barke heɓe wiyande ɓe joɓini gaddi ɗum ɗo e heddiɓe toon ɓe gartude ɓe enen noon heddiɓe mbawtani nangude min o kabi haalanno kam ɗum ne heɓorani ho ɗum ɗin ɗo ko hanki garmi hanki komi dawɗam ndiyam ga tawi mi fi ɗum tan wallinimi ga ha ɗo ndiyam ɗam bimmi ko ga tawi awa si tawi no wonino ko hande ko e bindanno ni ɗo si mi windani on ɗo si o mbi'i mi janggani français han jangguɗo français ɗo ha on yeddat saabu min mino wakkili jangguɗo français ta to gonɗo to lycée to mbaɗen ɗo puɗɗiro to ɓeydugol ustugol cowgol ha to feccugol kala ɗon ɗumantinɗa kala mi wawi ɗo kala jangguinde mo ganduɗa ta ko a yahanni pasoya ta ko ustugol liɓatama gustidirgol liɓatama ɗi woodi ko naɓete hen woodi ɗo ndewata boppa français o liɓoya ɓeeɗa ta koye pular mbimi ɗi heewi ɓiɓɓe meɗen ɓe jaaha pasoya jommo arsatan ya nene mi heɓani tawa ko to jiiten calcul ko minen mbi hisa tawa ko hisa gustidirgol ngol ɗi woodi ɗo mbiyata français wiyata prête minen min mbiya luɓel minen ɗum pi min guittiri ɗi woodi ɗo ndewata enen pi kawre lawol gotol ta ko français mo français o iwatomo pular ara ɗo kawren ɗo ta ala jeddo o awa ko ɗum fi ko wayde janggude min mi heeɓi probléme mi heeɓi hunde wotere nde ganduɗa ɓural ɗo amen woodi jarlitiɗo mino yarliti jangguinde mbo yarliti jangguinanede mbo jogui seeɗa min kono mi yiɗi jangguinde ta warno mi jooɗo tawa mi jangguinani alkule e koñƴon patar mi yimmi o mi sooda allu an mbimi ala pro mbo addi alluwel ngel mbo jiiñi ko min dawanno to galle am to mi ara ɗo galle makko ɗo ɓiɓɓe makko ɓe mbo tar wonno goɗɗum am moyo mi leeli mi heɓani ɓiɓɓe am minen koye gaynaka tan e demal baba amen ɗuma mi jibini ha heewi jangguinanam ɓe bon pular mi jangguiniɓe pular mi jangguiniɓe ha ɓe kumni alkule ha ɓe puɗɗi hisade ndeyelle mo natiniɓe français goto o ko premiére waɗi tan heeɓi premiére minimo bete on jogui yaaɓe bac ko min fuɗɗide ɓe on to a maître école o wiɓe on horon ndewɗo moyo minen min jangganno pular on yo awa ko ɗum waɗi yaadi ɗum keta sabu ko alfude ɗe ko capantari e ɗiɗi ɗeɗa ko nogas e jeego bon si a laari han alfude ɗe pi ko gotum fof ko gotum ko kalkol ngol sabu oɗo wiiɗo e inde muɗum nde faccirama ɗo mo laaroyi soobe min jaa e hoore am français ko ñawda inde am de ñawda o sabu ko jaahe si a laaɗi carte am d'identité o no windini min kabir wiya jaahe ɗo no foti mi laaɓande ni han kirjam mi fula tawi simi waɗi alkulal jo mi ƴabbini a o hanko simi luuki ɗon jaahan mi waɗoya ɗon mi waɗoya gela ɗon tan huuɗi awa latinoɗen koye meɗen min ɗon ko ɓuranimmi ɓe paalaɓe wallude heɓe balli no woni tawa onon on
enen wayino ho on jawdi ko ala no mbaɗɗen kono ay ɓiɓɓe men jibinteɓe ɓiɓɓe men jibinteɓe ta Allah waɗanno he moƴƴere muɗum de sabu si hanki minen mo o alaji minen daari goɗɗo holli mi ɗo kalasi libi mbimi alaji e mbimi o kalasi libi kanko arabe waɗa moye mbi haye e mbimi hanno kalasi men no waɗe e pulaar koye janggani kalasi men ne ko pulaar fotano windede kalasi libi o ko arabe waɗa to dow kono hanki jimi kalasi libi mbimi hoɗum waɗi o winda arabe te libi ko arabe ko ngal ɗemngal ɓe jaƴiri ngal ɓe mbaɗi kayen ɓe ngal umantin tan ngal fuɗɗira ngal waɗi puy si a laari han fulɓe ɓuri hewde ɓayno ko fulɓe ɓuri hewde enen ko han taw nano ni wano han boɗeje tawno hande enen coggaɓe tan ɓe jaaha kono noon saabu enen ɓuri hew enen ɓuri hew kala mo jaaɗa e leyɗe arab jaaɗa e leyɗe afrique ɗo ɓay mino nana mino hetto radio ji fulɓe ɓuri hewde kono wonno e janggani ɗemgal meɗen ngal tardi ɗo woni homo jang mi wiino keɗandide seeɗa mi wiinoyo miɗo jogui deftere mum mi ɓaŋiɗo mi ari ama ɓammi ɗo defte nammi pulaar janggumi bullumi lahi wallahi guite am ɗe ko camno gonɗi mbimi hoɗum mbimi ko defte ɗe ɗini jaadi e ko ganduɗa tawa ko banggue affaire to saria kono ɗini jaahi ko ɓe mbiyata lagdari kono ɗemgal ngal ko pulaar kono mi wawra ngal saabu mi waɗa ɗo helmerde mi horo famde nde eyi mbimi seeɗen ɓe ŋii leydi ɓe haɗi mbaɗa noon en defte tawa ko defte ganduɗa tawa ko lagdari kono ko ndi lewdi tigi ɗo mbiyata ɗare cele ɗo ɗare cele si mi yi hande ɗare cele hambo sare mañi o andal kono woodi to mbiyami ɗare cele to pullo tawa ko to andata woodi to jahami mi yiya toon ɗare cele on andata inde ko pullo enen ɗo mbaɗane en defte ɗe defte tawa ko ɓe piitande janggine tawa ɗi janggina laaɓal koto banggal lagdani janggi ɗuman ko pulaar meɗen kono ɗen ɗo ɗen keewi suudam ɗo ha keewi ha nelaɗo meɗen mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam a janggat ɗum manti makko kono min kelme goɗi goɗɗere mi famata ko hoɗum ko ɗe gatta ko ɗe fulɓe noon kono e gaɗa wona ɓe ɗo ɗo tigi jooɗi mbaɗi ɗum ɗo kolda ɗo ɗon taw go min ɗum wonani mi kiral noɓe tinno kamɓe séréɓe ɓe en defte tawa ɗini mbaɗa hen bon fawri hen e mamadou guiɗo leñol oɗo mawɗo ko hande jimi ɗum mino nana inde makko mino nana ɓe yo Allah wabbarke e maɓɓe yo Allah ɓeydu gartuɗo o e gonɗo toon ɗo yo Allah faabo jaam jetoɗen minen ɓe Touba inni ɗo o Sambou Dia e o Ablaye e woɓɓe garani minen komin tabintinnoɓe e Pulaar min mi yoɓama citeji Madia billahi mangu kamilu citeji Madia mi yoɓama o Pulaar janggiri mi gittimi jaami mi janggini fulɓe taw jobdi ala tanu kande wi men yo jarlite warno on ɗaɓɓe jobdi ɗaɓɓe ɗemgal ngal min jahi min kuɓɓi duuɗe capanɗe jeɗɗi ɗo région Kolda ɗo AMP sugoro côté sugoro ñampampu ɗo sare yoɓa jeega jala kumbi capanɗe jeɗɗi duɗal hay mbuɗumen keɓtano min garano min mbaɗa ɗo région min kora teppe wallahi e billahi e mangu jomirawo min kora teppe min jaha min kuɓɓoya duuɗe ɗe jobdi ala ɓe mbiya men yo joni ko minen joɓata on ɓe mbiyaɓe kala ko keɓɗo min mi yoɓama sireji Madia mi assiri ɗum galle am babam pourtant no ɗemgal ngal janggi yero Doro Diallo yahi ha ɗo duuɗal am ɗo immiri ko bakor kaye paare ha ɓe jotti ɓe tawi mino janggina mo yetti mo jooɗi mo laari yero Doro Diallo kaye paati mbaɗɗi tourné ɗeɗɗi ARC mo yetti mo gaari auto makko o mo naati mo yetti mo yahi to mo dari to mino waɗa alkule ha pari ko on tande mbo yiɓe ɗumante ndembo ɗon pi andi ko o yiɓe yero Doro Diallo joni noon on mi gandunoɗo on ko saabu ɗum wuɗɗini ɗum addi ɗum jogi ɓangi walla muɗum o ɗi tourna aw min ko min ɓuuri weltade e jaafoɗon noon
geroɗen tinnoɗen fulɓe noon ko fuɗɗat tan gayni gongol fati sabu oɗo ko haali ɗo ko ñala kambanel ko haali ɗo ko fulɓe ko ni mayde hoɗum won pular ko ni kala ɗo noon haɗi pular ɗo hoɗum woni pular ɗo o haɗi ha pular ɗo yaha aw Mamadou Angi yo fulɓe ɓe kala mbi o goo ko pullo si tawi a wii goo ko a pullo no andu ko kala mbi ɗo goo ko pullo ɓay ko goo puɗɗorɗa te o nde jande si français wii un pulaar wii goo enen piilimore men nde koɗo jeenayi ɗo haaɗi ko ɗo tan wayla ɗo tan uttoliteni ko fuɗɗi ɗo ha jeenayi ko ɗo tan wayla ɗo tan waylodira mi wawra ɗo hebbi humnata jaafude par ce que noddandu ndu ko noddandu fulɓe ni wayna ko noddandu l'islam woni ni te ko noddandu l'islam si a calculi pular han pourquoi pular o maɗɗe te ko pular woni deuxiéme langue aduna pular woni deuxiéme langue premier langue ko arabe deuxiéme langue ko pular pour hoɗum pular o yajani mais bo wa'anno français on ni mais ko en ngala jannguɓe e ngala alɗuɓe janngani e alɗani tan koto ɓaawo gonta ko ɗum tagi han pular o wayni kono sina ɗum han pular par ce que pular tan janggata duuɓi ɗiɗi mbawa windude lettere mbawa janngude lettere wona langaji keddi ɗiɗi ala langa mo janggata duuɓi ɗiɗi mbawa ɗum ɗo wadde wona awa minen komi animateur du pular depuis année 98 komi superviseur relais inspection en 2006 ko inspection mi woni hinde ko gandumi e pular ko e ko mbawmi e pular ko vraiment mi ɗaminanoki homi yettoto ɗon e pular min mi sikkano ho pular e waɗi ɗum par ce que min ko jahannomi komi yahno ɗo ta ko yero pire formata minen ni ɓe mbiya min komi sali liggue min komi sali liggue ɗum taki minoni jangga ha hande pular mais pourquoi mi jangi pular de juɗiɗi hoko hanti hidde mi windi lettere mi waɗi ndekete pular ɗi somi ko ganduɗa ɗum kala no jarata e nder pular he ko noon gandirta ɗum te a yahanin ha mbaɗa hunde e pular ha yi e wona pullo o waɗi ɗum ma jannguɗo pular o waɗi ɗum non o e woodi ko janggannonin ko wona pular par ce que ko ɗum taki mbo wawi ɗum waɗi jannguɗo pular o ha waɗi komo waɗi ɗo tawa ko pular o okkima ngal gandal te ko gandal jawgal kan okkatama gandal jawgal laamgal minen ñaagui ɓeeɗo ɓe mawɓe gonat ɓe en to leyɗe ɓe ganduɗa ɓe mbawi en nangande ha mbawen wadde hoko batten ga oga minen mbaɗi engagement o pular depuis min puɗɗimo ha ɗo yaate ɗo hita yominen e pular si wona hakkude janggingol nan ko superviseur si wona janggingol ko superviseur ha min monti min pewni GIE amen ɗi min mbaɗa requête ji min nelda Dakar min nelda Ziguinchor pour min keɓa école aji min mbaɗe financé kalis min ɓaga jangginoɓe superviseur ɗo wonɗo min wonti e projet am anani kono noon mino ñaagui ɓe wonɓe rewɓe ɓe gandu ko sukaɓe mumen ɗini ga ɓe ganda ɗini daari ɗi keeɗi ɗumen kala no ɓe mbawi minen wallide minen paadi ɗumen te ngal ɗo ngal dental e ngal ndeɗo nde fedde mino faala nde yaaja te nde laynete mino faala ndeɗo amin tigui jaati Sare Diatta gueto ɗon kala feere wattede mawɗo o mbaɗa noon kam ɗon duɗal ngal yoɓaka yo tan ko yiyama ko duɗal suudu kon ko baba mino waɗi engagé min waɗi pré duɗal ngal mi janggina ngal ɗum min Sambou Dia kala ko gonomi goɗɗuɓe ko mbaɗumi goɗɗo mi wawa janggide waɗa ɗo ko moƴƴi peut-être ko ni wonno en ngalano ɗi duuɓi ko haalte ko piiw hono ni wattanoje ɗi tawa e ko tardini en fayda ko heewi ɓe ɓooyi wadde kono ala ko hen ɓeɗo mawɓe jooɗiɓe ɗo ko ni ɓe mbawi ɓe nodda en ɓe mbiya sukaɓe ɓe ko ɗum ɗo kayen par ce que ɓe jii hen ko heewi ɓe gandi hen ko heewi minen kala wiyaɓe komin jangginaniɓe minen naata e formation ji français ji minen mbaɗa pular ji kono minen jii caɗele gonɗe hen jaa ene wiyoni pular o ala ko haddi ha ngol bindol mbaɗagal ɗon o si addama e pular ji ɗi mbaɗe ni tan ta jomumen ɗi janggat men kono panda o men nan ko darantoɓe ngala ngala ko joguinoɓe programme pular o ɓe ko fuuratan ko ɓeɓe ɓen ɗi kittini affaire pular donc ɓen kala ko mbaɗano tan ko on pular mumen o ha joni jangguiren ɗi tawano e caɗele sabu hay e formation ji meɗen ni min kettano law forme o taw ko pular fula kunda ni comme no pular meɗen ɗum noon joni Allah faabima jaam depuis ta élection en ɗo koy heewi hen ko fuɗɗi natude ha joni comme no Dia e Mbaalo en ni ɓen ko formoɓe pular pire mo ganduɗa ko leɓinta ko pular kunda nana donc enen tamira on ton fande heddi ɓeɗo ɓe no gardi ɗo ni ko min kam kayɓe mbawami ñagade toujours sukaɓe mumen ɗinin ɗo yawata pour pi fotta
kono ɓe paama kam wonde mahooɓe ɓe ni tami sukaaɓe haysi ko ɗiɗo han kamen felliɓe ɓe ngannduɗaa ɗinin e ɓaawa mumen kala no ɓe paala ligge ɗe jaara naɓe kolluɓe ɓe mbiya ɗumen ko ni ini ɓen daro contintina e muɗum ɗon sukaaɓe ɗinin ɗo intervention on frère donc ko ɗum wonno ko jinnomi hen ɓeydide ko so tengo français o sukaaɓe ɓe ɗinin ɗo e heewi ko neɗɗo comme no audiatre wiyoɗori ma yawroni pulaar par ce que ko annda hoko woni nafoore mum neɗɗo ne si a annda hunde ko nafiya a yawro ɗum si a yawoy no andoyo ko nafoy ko ayi ko ɗum mbo wari ɗo de kono ndeke ko mbo wonno ko pinde ko ɗum nafanam donc mbo andoyo hoɗi joni nafi moni mo naatiri awa ɗo kala ɗo fuɗɗel ɗo minen mbi min mbawrani naatu kono quand même minen bakkilto minen ko dantañamɓe kam min bakkilo ha honde fokkira heddi ko minen kala mo gandanto a felliri comme no Sambou Dia wiri ɗon fellitani tan daranade saare mum e nde han goɗɗo kala fellirata noon goɗɗo fellirata noon e mbawa yaade ta ono ana ɗaɓɓire kaales on ɗa ɗum pulaar o law pi jangine kono ko kaale tan mi ɗaɓɓon sa min projet ko ɓe cuɓoron foko guluji jeego yopta o guluji jara to ɓuuri fayde ɗo ko ɗon jaram min heeɓi ɓangede jeɗaɗaɗen waldina joni noon nde ɗo meɗe fandare ɗo hannde peut être ko daroɗen taw wona affaire kaale kamen ko daragol ha tabintina pulaar daragol ha tabintina pulaar sohlani lamdaki ko kaale alaji haalino ɗum ko ma wonde yaada e fellirade e entré boy Ousmane Diop ɗum mbawa tabintinde ligguey donc minen to ɓawa mumen joom en pamira noon minen kam joom o haysi wona affaire kaale tan vraiment minen pelliri ligguey ndi ɗo ko tinnol keɗe mbaɗanami en ni ɗo ko tindol hakkude neɗɗo dowri e neɗɗo tuunde ko gorko goto wiyete Samba Gaynako Samba Gaynaka ko saare mumen nde wiyete ko saare yoɓa mo woni to saare yoɓa komo Gaynako ɗi jogui coggal nayyi mo faala mo naɓi ɗum to luumo Hamdallaye ɗi waɗi luumo mo hirdi noon mo naɓi coggal mum nayingal ha ɗo yetti ɗo luumo Hamdallaye mo tawi mo yetti ɗon ko ta guite birji ni mo yetti ɗon mo tawi ɗon mawɗo luumo o wiyete ko Jemma Laɓani wi mo hoto gonɗa mo wi min koto saare yoɓa gonmi mo wi ɗum ma addi nayi joni a waɗan nayi ɗiɗo kurgal ɗo ha janggo ngara mo itti temeɗɗe nayyi kan jiiteɗo Jemma Laɓani o okki Samba Gaynako temeɗɗe nayyi wi ɗum yaha jaaha kirtoyoɗa ɗo mbala toon ha weeta weeri han pemboɗa si a fembima han garta si a arti han tawa minen ɗo tawa noon a fayani de nayi maɗa ɗi cotte fof si Allah jaggi ko min woni mawɗo luumo kañum wiyete Jemma Laɓani noon ɗo jogui waare mawde ko Samba Gaynako yahi ko mbo fembi waare muɗum nde ho on faytoyamo Samba Gaynako artoyi bimbi mbo yii ɗum tan mbo wi ɗum he kaw mi fembima o wi si a fembima ko hoɗum mbo wi ɗum ko min arnoɗo hanki gaddumi ɗo nayi ɗi miɗo immi to saare yoɓa mbo wi ɗum he a fayi mbo wi ɗum kono noon mi noddanamma ɗo mawɗo luumo o wiyete Galo Boppaɗo on ko boneji mum ɗi mbo woppira joni noon ko Samba Gaynako yahi ko mbo noddi Galo Boppaɗo mbo wi ɗum en keeɓi nayi saabu ɓe yimɓe dowri pinani ɓe gaddi o addiɗo nayi en kulɓinimo seeɗa tan mbo huuɗi enen tawa en keeɓi nayi jeeye nayi muɗum ɓe mbaɗi noon Samba Gaynako aroyi bimmi wi ɗum mi fembima mbo wi ɗum he a fayi kono noon en ɗaɓiran nayi maɗa ɗi saabu ɓe yimɓe tuune ko halbanteɓe gonni si Allah jaaɓi ma laaɓ mo ñaami nayi ɗi ha ɗi laaɓi Samba Gaynako woni ɗon ha kikiɗe mbo heɓtani mbo hooti ko mbo yettiɗo saare mumen ɗo ko saare yoɓa mbo nattiɗo suudu muɗum ɗo mbo woni ɗon balɗe ɗiɗi mbo wuɗɗani mbo nin jogui baɗɗiragel biyetegel curki maɓe sorto ngel noon janggata koto duɗal Pulaar ngel wi ɗum kaw hoko mbo wi ɗum he min komi namnoɗo coggal am nayingal to luumo kono ɓe yimɓe luumo ñaami kam mi arano mi ngel wi ɗum joni kaw hono pelliɗa wadde mbo wi ɗum min ko si luumo ngo arti am mi faala nuccoyde luumo ngo piiw mbo wi ɗum he kaw kono ñiwa ɓuuri kilede a fotani noon wadde an ko goto waɗima noon walla ɗiɗo nuccana ɓeyɗa pi saare joni min janggammi koto duɗal Pulaar accu ha mi tindinama feere mbaɗen nden
on wi ɗum awa wi ɗum joni ñande luumo si luumo ngo arti ha min mi yahat to luumo to an kala nene ma ɗiɗo jogii kilo kange mbaɗa feere ɓaŋa kilo kange o naɓorowamo to luumo min Samba Gaynako e min hono curki maɓɓe sorto mi yahannin to ladde to kala ko tawruɗami ɗo luumo ɗo cooda ɗum mbaɗa seedeji cooda ɗum kilo kange Samba Gaynako e no curki maɓɓe sorto ko yahi to ladde to ko mo nangi toon colel biyetegel Samba Se Gurla mo nangi toon Diara Kace mo nangi Tewdu mo nangi Laka Jendu colli 4 ko mbo yetti luumo ngo ko Samba Gaynako yi ɗum tan noddimo mo ari mo yi ɗum ɗi colli ko a yeeɗi mo wiyo ha mo yi ɗum yeyam ɗi kange min ne jogui ɗo kilo kange yeyam ɗima colli cukayel ngel jaɓi cukayel ngel ɓangi kilo kange o Samba Gaynako ɓangi colli 4 mo waɗi seedeji noon galo boppaɗo e jemmalaɓaɗe ɓen cetti ho mbo soodi ɗi colli 4 ɗi mbo soodi men kilo kange mbo itti noon coggu goro mbo okki Samba Gaynako e mbo okki galo boppaɗo e jemmalaɓani mbo wi ɗumen yo e ɗo oɗo ko coggu goro moɗon joni mbiyen cukayel ngel si luumo ngo arti han mbo addanammi colli ɓurɗi ni kala sondumi sodam kiloji 2 kange ɓe mbiyo awa Samba Gaynako hooti ko mumen e curki maɓɓe sorto hooti hooti e kilo kange ɓe jottoyi to saare yoɓa ko addi a wi a saare yoɓa kala ko ɓe mbaɗa ɓe joɓat joni noon ko ɗaminiɓe ɗa ɓe luumo arowo ɗo ngo si Allah jaaɓi mi addana on ni colli joni noon ha nden hande jemmalaɓani e galo boppaɗe mbiyo joni mbaɗen feere si cukayel ngel ari ɗo enen cooden colli muɗum si en coodi colli ɗi han si Samba Gaynako ari han on san jeeyen ɓe lamɗi taw Samba Gaynako an ɗi duuɓi fi hoto gonnoɗa Samba Gaynako wi ɗumen min ko funnangue gonnomi mo wi o ɗi colli si a naɓi ɗumen funnangue han jawdi ndi ɓurtu min ɗi duuɓi koto gonnomi woodi toon nokku ɗo wiite lewlewal ndiyam si a yettima ɗo lewlewal ndiyam man si a naɓi ɗin colli han jawdi ndi ɓurtu ɗen mbiyo awa joni noon luumo ngo ko artoyi ko tirin curki maɓɓe sorto naati e ladde wi ɗum kaw han wota ya luumo mo yahi ko mo nangi ɗiya colli ɗi mo nanguno ɗi pewɗi tuma mbo yettoto ta galo boppaɗo e jemmalaɓani gaddino kiloji 2 kange ha nden ɓe coodiɗi han si Samba Gaynako ari han ɓe jeeya ɗum ko colli ɓe jotti tan ɓe mbi curki arga an ari ko ɗum yeeymi hen colli maɗa on wi ɗum e kawam arande mo wi ala an yeyam yeeymi hen colli on soodi colli kange colli mo ɓangi kiloji 2 kange ɗi mbo hooti ɓeeɗaɓe ɓangi colli ɗi kippi ɗumen kasagal ɓe kippiri ɗumen ɗon joni ɓenin paɗi si Samba Gaynako ari han ɓe jeeya ɗum colli ɗi to Samba Gaynako jogorani arde woni ɗon ha ɓoyi tan ullundu ari hipiri kasagal ngal taw colli ɗi ndiwi Samba Gaynako anduɗi hotanno ɗi foɓɓa yaade juuɗe ɗe ɓe mbari ɓeɗo kala colli ɗi ndiwi tan ɓe faɓɓi juuɗe ɓe hono ɓe mbattani timmi joni ko wiiɓe ka en ko yimɓe tuunde gonnin hono ɓe mbaddi e o neɗɗo dowri hombo ɓuuri ɗaynude goɗɗo o ɗi raɓɓiɗi voilà Allah jarama on jarama en nani ngol ɗo tindol ngol Allah jiitindani en ɗo ngol pulaar o e moƴƴi sabuna tawi ko français o pulaar o hokkanama e pamane o hokkanama e paama par ce que mine welti e pulaar he ko jande mum e mi welti ok aw mine wawi windude pulaar est ce que he nder jande mum pulaar hege des fois ara wattuji mbaɗon jewte ko wayno jewte aada ni jewte comme par exemple na kumu dewgal ni hono kumu dewgal waɗirte e nder dental fulɓe hono hoɗi aadaji hono fulɓe gimmori hono walla o gartani hen mbaɗani ɗen jewte mbaɗani ɗen jewte ok a jarama
joni yiman men seeɗa e pulaar aja ha min kellana maga ɓaawa ino ma ari ko bala so yir ko yari sita juba ko bala sita juba ari amdalla ko bala awan jabi hede narodi ngari jinne acha ko bala narodi kanale amka ko bala jafali amdalla ko bala e musala mbula duo ko bala e bala bala manda kaya bala manda kaya bala jaari jamanka enen hande e dudal suudu baba on jii ko hande woni guddugol ko wayna jande he ndedo hitane ni kono non suudu ndu uddaka jonnon an kabir pudda jangude nder suudu baba ngal pinal kebda hen hombo fama mo kebda hen e nder pula minen kabir rowani minen ngara he jangude e dudal yer suudu baba ko min jangi hen ko non minen yi hen pinal minen yi hen famal ko min puddorono ko fayde goddi di min ngara goddi min gartan kono jono min jehi ha min gandi ho wodi nafaka e der ngal dudal fayde ko min jangara hen ko e wadi important e do an to minen ji ayen ko min bawrano windude min baadum jo windude ko min bawrano jangude min baadum jo jangude jonon dum ko nafaka amen woni tabuno goddi sa hino do buti sa anda hoko won dum do kale min bawrano dum lebde e pula jonon min ngari ha min baadu lebde e pula ko nafaka e dow amen woni anani dow jono dangal e moƴƴi jangu gongol e moƴƴi ha ko do haade ok jarama ne wade de e jande pula parce que jangol lemgal mungal tanta on moƴƴi sabu depuis ma ron men puɗɗonde ɗo école pulaar alaji haali men janngo école pulaar o addaɗo galle ɗo min coodna kayeji yana men janngo école pulaar min puɗɗo janngude noon min jii hen nafaka ko yeeso ko heewi dal sabu woji moji ɗi min jiita e mbinde e nder français han e nder pulaar han ɗi ngala e français ɗe alkole ɓe kalɗo ɗe piiɗe ngala e ɗemgal tubakore min jii hen ko vraiment dal minen belti e nder jande école pulaar par ce que okki minen pinal buy ma e ngol sengo kaale mbiyugol guluuji ujunnaje minen min ganda min ko wiyugol franc min jangguno ɓano min kollama ujunnaje no wiite e teme no wiite jo hayso goɗɗo yimen ɗo yo teme e naggam han min mbamoyde ɗum ɗo ko teme e ni wiite si alama e français han ton ko minen ko toujours ko franc on min guitidi batta utilisé vraiment minen belti hen e dow jande école pulaar hen min tagna ceerno amen o noon kala buy sabu woni wakkili atamana en hay jimen hay talol kala ala hay tindol kala ala inna kala ko non way parce que min binta kewdi mi andano di pulaar mi rowani dudal ngal wadama kono mi artano mi ara nam yurno dum mi hoota kono non hikka mi hen nafoore déjà si be mbino kam yo 5000 francs wiye hono windirte e pulaar boya kan wulure mi ana mi wada 5000 francs o yakan wonano mbimi mi wona wulure ko windi e wulure na ko ni windirte e pulaar na français ni 5000 francs mi he wonano mbimi he aw min mi majji min ko mi pullo kono ɓurde hewde ɗi mi anda ɗum kono noon joni mi yehi ha mi fuɗɗiɗe mi andude mi andi jande pulaar ɗe tami nafata tami nafaka kanko duɗal ngal ɗini ɗo min bakkilto men guero woni aadu e maɗa ko ha ok joni waɗa en ɗo jimel goto no lattano waaw ayi mi tan mi jaɓi tan to ok awa anno ɓeɗo ɓe almuɓe koɓe jewti ko e koɓe kaali ko peewi mi faala almudo goto ara ɗo ɗum woni Saydou Seydi mbo ara ɗo mbo yetto mbo haalana en ɗo enen gandi français o e waɗi l'hymne national e français joni pulaar o kala no fii l'hymne Saydou ara firsena en noon pulaar o e l'hymne national français ok voilà salmini on dental ko rendi ɗo ko goto fof inde mum yettode mum min mbiyetemi ko Saydou Seydi janggannomin noon ko e ngal duɗal ɗo suudu baba mi heptorani ngalgol ɓe théâtre mumen mais ɗum e metti kam ha ko ɓuuri ɗum ala kono noon wiya hunde yo e woodi sababu woodi ko hanno kam arde joni yimɓe koraji mon ɗi leme balanji ɗi mbarodi ndi janji deñi
ladde nde taɗɗande nde filti ha deññiniɗe de nange kulol men he nange ɗaminaare musidɓe gimmoɗen Afrique hawrine ɓernde am heccere walbo nakko walbo musidɓe am Sénégal naɓe gimme jultindiren maayo e cewle jultindiren ɗe kuhelade sembe nene Afrique fulfulde Allah addine aduna jande he golle ndewa baba adama awi e hoddiro Allah jaɓa ɓaleɓe he woɗeɓe ɓurdani to Allah taga caliɗo fof yeddi gonga majjino jamtora daɗo janggo ñimna golle maɗe laɓɓina ɗala famɗinde ɗe dokke jomam rokkina eltama hono ɗe kulle mawɗe ɗe coggata faggorɗe ndena jawdi ma wona guurama gandal woni jawdi laaɓal ɗaɓɓu ko ballora haajuji maɗa e yimɓe ma kala kedana immo wakkilo janggo paama gandina jam nata ñiiɓa he leydi gandal naftora kawral woni sembe bawal wadde ko paaleɗa laaɓreedu ɗaɓɓa beldal yimɓe he leydi ma malaɗo mannal yita gonga feññina ella ma nafoore gandal feññina hollama nafoore gandal wittu golle balle nafoore gandal e wurde limtude gasnata ñamtinde gandal wittu golle balle e amata nakkani dokkal Allah ngal he aade timmina o dina jebbilo tan to jommen dannama polangona jokkowo en ɗam suuduma rew Allah ndena dina makko ɗe kolleɗa ɗe kooliɗa serdaka leñol ma gendi he mbaadi ma tesko wittu ko ɓenni binda hanki ma uddaka jangude ɗemɗe kala ngal kalata wat golle moƴƴe nde kooleɗa jamnoto ma yiid jande jiita peeje nafɗe he wurde ma ƴeew yakoraɓe he gande koola gardina mbawani wadde jiita ɗemɗe no ñaaƴira nden jumre kaalen ho ko majjere suuɗira jawen falade ko ñaayte ɗemgal dokkeɗa ngawen nafoore coñen manore nde salete mamadou balde guiɗole so sara ma anda ho ko mbaroji ene fota andinede o awa en ganda hoko e mbaroji fota andinede sabu si wona ɗum ay tusata deedi wallahi neɗɗo on ko a mbaroji kono yaali ano siki hoko a umine awa a anda c'est bon yimɓe ko mbaroɗe ɓe ganda ko ɓe mbaroɗe siki kanko ullungel woni tusata deedi on si andinama heewi laaɓo a mbaroɗe ɓe mbi an wawi ime tusata o fulɓe gaare ga yimɓe ko gandako ko mbaroɗe ɓayde noon ko mbaroɗe o gandako ko mbaroɗe toon paade kalani ko ko mbaroɗe ngo on jii ɓoyni ko fof tawon arabeɓe ko leñol ɓoyngol mantorowal kanko ina ɓooyi enen goni mamaji maɓɓe arabeɓe ko leñol ɓe ganduɗa ɓe mbinama min annabi nuhu koye maɓɓe annabi ibrahima ko annabi ɓoyɗo koye maɓɓe ɓe mbi kamɓe ko leñol ɓoygol ɗumgol ɓoyde leƴƴitte ko yimɓe ɓe ganduɗa heɓiɓe yimɓe mawɓe saabu annabaɓe ɓe ko nelaɓe ɓe koye mumen awa mbi o ka en ko ismail annabi ismail ɓiɗɗo ibrahima ɗiɗo ismaila o woni mama mumen ka en awa enen noon ismaila on ko tanirawo men woni ayi on ko tanirawo mo deke enen ketti arabe enen fulɓe ketti arabe hoko tati ɗum saabu annabi ibrahima o yano ko misra
ambo wondi debbo mo wiyeede Sara mi jotti misra noon e Saratu Allah okkano ɓinguel duuɓi kewɗi tawi Ousmane ɓe wiɗa duuɓi tawi woni duuɓi kewɗi heɓani ɓinguel onon gandi ɗum debbo so heɓani ɓinguel heɓani ɓinguel ɓooyi mo ɓanndu mum sanforo mo yooɗa jolgol ɓuttugol kew debbo o noon tawi no yooɗi jolgol ɓuttugol kew mi jeehi ha ɓe jotti misra noon bila Firawna yino debbo o tan jaraɓe heɓɓe min debbo Annabi Ibrahima noon nde ari wi o minen koɓe noddude Allah noddanmi ko sabu kanko mo yamnora woni waajira taw jafon mo juurimi ettomo taskide noon wayi juurima ta ɓurti kono ko andinde tan fulɓe holon giwi andinde fulɓe holon giwi to koko ɗo woɗɗi fulɓe giwi ɓe fotani wonde leñel pamɗo ngel fami bon on tuma noon ko toon tarika aduna fof hawri wondema fulɓe cosani maɓɓe to ɓe giwi ko Misra ɗon ɓe joni noon woodi no Firawna o waddi he debbo Annabi Ibrahima o hersimo debbo o noon oɗuma mbo ɗin fifora mi haalta ɗum oɗuma noon itti cukayel de woyi debbo mi weltinanima debbo pour ko mbatten on tan noon tawi ɗoyɗamin kay cukayel ngel heɓine iɗin kay jibini taɓe ganda o jibingol ɗo reedu mum ɗo ɗum tan woni kebbol ɗo tawi tawi on ɗuma te on meeɗa hebde ɓiɗɗo hokkama ɗi hande ɗo weltima noon ɓe kootiri ɓe jeyi ko resinen to Annabi Ibrahima noon wonɗo yonni o debbo haɗa duuɓi hay cukaygel ngel mawni ha joni o heɓani on tuma noon debbo wimbo reso o ɓiɗɗo debbo o wona famude o wona koroɓe o wona hay hunde ɗokka ental min mi heɓani ngel heɓat onuma noon Ibrahima Annabi Ibrahima wimboyo min ko woni hoore amen noddude yimɓe ɗo faade Allah e wawra nawdiraga susuɗen kettine e hoore min on tuman ko Allah haalantanmi ko wiɓo accam min maraji o wimi ko wona ɗum man ɗona hawde jitta majji hol majjani sabu enen ɗiɗɓe fiye maayi wona hawol majji ɗum ɗo picci mawɗo o andi ko gonga andu ko raɓɓiɗe haala mbo reysitani mbo reysitani tan ngel woni reedu nde woni reedu tan heɓi Ismaila on woni annabi on annabi Ismaila joni noon yahoyi ha mbo fuɗɗi mawnude woni ɓoya deɓol ni joni hiri Saratu hiri koduma mbo wi annabi Ibrahima ɓani debbo mum ɓinguel mum no woppi am tawi on tuman ko haala debbo ɓuri fodde haala ɗo e galle sabu ko waɗi ɗum noon ko debbo jibintani ɓiɓɓe joni janggo kamɓe gandano ho relation fekte gonɗo o on jogui rôle dow ɓiɓɓe hay sikkam nabirama ɗum yehino suudu mum toɗi miijo kay hono wadda ɗum seeɗa ala waɗani ɓayde ko debbo tewta kono noon hono waɗa Allah jippinanima e yimɓe rondo ono waɗa laddere naɓoy ɗum tan min kala ɓe mbiyama woppuɗum naɓi ɗum noon naɓoy ɗum e ladde ha dula Allah wimo woppum ɗon woni makka woppunoma woyi gona ɗo Annabi Ibrahima duɗi ɗon duwa goto wondema ɗo o nokku ya Allah waɗɗum nokku jomo barke wonno ko mbo annabi duwa mum no ruttetake ya Allah waɗɗo mo ganduɗa kala ñamde façon tawa ɗumba ya Allah waɗɗo barke ya Allah waɗɗo nokku deweteɗo Allah ya Allah waɗɗo nokku kormoraɗo mo acci men ɗon ɗo mo yehi noon mbo wono yettoye to debbo mum to debbo en bo o waɗi kono yimɓe ta tampini kam e anta jogoto tan gonɗa toon tan gonɗa mina wonta tan gasi woni toon noon Allah waɗi noon leñol gotol e loɓɓe goni ɗon noon ɓe goni ɗon ha ko Annabi Ibrahima laɓannoe yandu wayno ɗaɗiyagonnokaɗe sasa yihuɓi woni woni Annabi Ismaila moyni hanene mum a heɓta ɓure Allah ngel wulli ngel fito ngel wulla heɓani ko moyni wulli o ɗuma noon Saratu e Hajara wi min joni cikkan noon geltimawnen tan kala ɓiɗɗo hunde joni mi ari ladde jeerere min tan gotel mi ari he ladde jeerere min tan gotel nden ladde ƴe min tan mi woppe ka ha ngel am ɓinguel ɗi maaya ɗo yeeso am joni min hatta ngel mi nanguiro Allah muƴa ngel ha si ngel maayi
onon awtoɗo ndi leydi mi ubbam ɗum waɗa ɗum kaaƴe mi anda mi waɗi ala mi waɗi tagumon seeɗa ɓinguelam mi jawmino miijo ndi hayri mi anda ko ɗon gubbunomi ɓinguelam ɗum to min kam yaha haɗo maɗen fof joni bonɗon gelɗi hulla e firo ha ɓooyi tan bo tini ndiyam ɗini yuppo ndiyam ɗi yuppoto ɓamudo yo ngel ko sofanni woni ha ɓooyi yo ala coofi cukael kotani o ko reedu ndu foti o yo ala arta amde ko ma ngel ɓuuɓade so ɓuuɓi ha ubbat ƴe wono e ha ndiyam ɗam ko ka sukundu mum ga ha jutto hoore mum gam yo ala ɗum ɗum wona e cukael wawata ɗe dole ndiyam wawata iwde cukael pongel mo yiki tan tawi sewde ɓuuli nde yahi ɗo ha to onuma noon ndiyam ɗam ɗo ndiyam ɗam ɗo funcitoto dow on tuma noon mo yi ndiyam ɗam jam ha ndiyam ɗam deeƴi joni woni ko ɗam ilanni no fewi tan pour mbo wawi par ce que lawta mbo wawa nokkude ndiyam ɗam doole jonno mbo wawi nokkude ɗum ko sooɗi ha gasi mbo yarni ɗiningel taw ha ngel ɗon ɗum waɗi debbo yaade ɓingel mum ladde a yiita muk yotto ha jam ɗiningel awa on tuma noon e ko ni woniri e bo yarni ɓingel ngel ha gasi kanko kadi mo yari o yetti Allah noon bo andi yaari Allah ko goto ko bon on tuma noon annabi Ibrahima noon wonoyi noon kon ha ɓooyi leñol gongol iwroyi rewɓe en gari ɓen ko wowɓe aynude ha peewa ɗon ɓe dutto par ce que heddi ko ladde jeeɗe molɗade suyta toya ɓen noon gari ha ɗon tan ɓe jiiɗoye colle ɗini jippo ɓe gandi ɗen colle jippata ko sowona ndiyam te to ndiyam alama wiyawa hantino délégation itte laaroya ɓe daroy tawi ko ndiyam ɓe fuccitino to gaya gadde nayyi gadde baali gadde pucci gadde kala mbarate yara ɓe jetti Allah jo en keeɓi ɓe jaaɗi ɓeni jarnanayi maɓɓe tan hajara immi wiɓe hey tuk kamɓe fof ɓe daari surtout debbo tawi suytaki on tuma ono man ɓe daari ɓe ya mbiyam kit onon hokko mbattoni ndiyam jana noon ɗam jarno toon ha kam mawɗo sokko wiyono yimɓe cokku no yimi ala gacce kono gaare kan taw ko mbaɗan ɗon taw ndiyam jana noon taw no jarno ɗon mbi wallami gandano ko ndiyam jana moy ay kono so jiyo ko bowani yimɓe kono arde a ngaro ɓayde ndiyam ɗam ko ga iwi wattani on poɗanno taw ha daron ndiyam ɗam ɗo iwrani on man kalde ɓe mbiwa a haali ɗo yafoni en tout cas ko raɓɓiɓe ɓe kaldoye ha ɓe mbimoyo joni ay an tan goroɗo ɗo nde ladde boye jiɗiɗo congal yimɓe joni mbaɗen ni minen min gara ɗo mi kurloma ɗo enen ɗingonen ɗo an woni lamɗo amen kala ko faalima ɗum mbaɗa kala ko jiɗɗa ñande woni kittanma ngari ñande woññade kala ko jiɗɗa ko ɗum kittana siko garinagge mi kittana siko ngeloga min kittana ɓen ɗi jogui jawle ɗe pitta hay saare ari mbi waɗa tantaji joni mbi woni saare annabi Ibrahima wonoyi noon ha ɓoyoɗo wonti saare joni mbo miiji joni ɓiɗɗammo e debbo ammo goram ɓeetawamiyam maayi hunde mi yahat mi hawrintina ƴiye mumen ɗe ɓay suwe mawɗo ƴiye cukal landani cukayel ɗen waɗa ƴiye mumen yettum waɗa ƴiyeni mo wayni debbo mum mbo ari o yetti to mo haaɗi won nani suuƴandiru ndu bila heɓeiteɗo ɗi haaliteɗo ɗi nayi ɗum yaɓa ɗo tawi ɗum ɗo min wona kam wona kanko wona ɗo kono annabi Allah majjana par ce que asman tara sufta nartaran anda ko o andi noon wayni hinde ko ɗo de ɓe gonɗo o ari ha mo yettani o feewi men tan Ismaila tumay o bammo param ɗo appet ko hunde nde paalami raɓɓinde kono ko duuɗi kewɗe tawi annabi Ibrahima o Ismaila mawni accaram ɗo noon ta ko boboyel tokode Ismaila ko royi